Français ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Si da fala sifanade ɗum pay kumaka pular ma e janano mo nanta pular ko honno ɗum haalirte? Nana demandement. Alors, français ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Si da fala sifanade ɗum goɗɗo on ɗoni mo nanta pular. Ko indugol kasare e ka fulawa. Oh non, mi sikki en famodira ka capital. Non, ara nafi capital o. Ani wandoni par exemple, wandoni ara ka italien ɗo. Ɓe inna hanno il nord, il sud, est et ovest. Français ɓe menno l'est, l'ouest, nord et sud. Ɗum ko on haalirte ka pular. No haalirte ka pular min donc no manki. Donc no manki. Sabu men feƴƴe ɗon kat. Yaay ka landa ya sowal. Bode wal ɗon. Monsieur do jaram. Jaram. Inde ne? Diallo Mamadou Yassine. Yassine konte ka meɗen. Ko labbe. Konte labbe. Kula mawnde. Kula mawnde. Ya. Pular ngal ananay ka haalay. Mi wolay. A wolay. Yasi. Ko ɗum sendi haalowo e nanowo. Onon sendi haalowo e nanowo. O wayna gotum ɓe famata. Nanowo on ko woni? Nanowo on ko ɗo woni famowo ko fanɗi. Haalowo on? Haalowo on on ɗo woni woni wolay ko anda wolata. N'est-ce pas? Ah, ko woni haalde mi nani. Ah, ko ɗum ɗon. An ko ɗum ɗon hakkilo nani. Ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Sira sifana ɗum goɗɗo ka pular mo nanta pular ma pay kumma janngo français kono hayrantamo ɗum. Ɗon ko innatamo o yaaru gaɗa e gani. Yaaru gaɗa e gani. Gaɗa ko ga gani ko ga nord et sud. Ɗum ɗo ko yeeso e ɓaawo. Gonon mi andi. Joni si an siɗa daroye funnangue ɗa harande goɗɗo konto nord et sud kono innirtamo? Somi darrode funnague mi hara ko hirnade en falamo hollede minna yo yaaru hirnague to. Ko funnague mi dari ɗon ko hirnague o landorimi ɗon to min tawi o wonte. Non mi nodde marama kankalaɓe o walla on seeɗa. C'est ko madda Diallo no ɗaala ɗum moƴƴa. O jarama de. Inde nden? Ko So Abdourahim. So Abdourahim konte kamen so? Ko disons Mamou Bullive. Mamou Bullive. Aɓe Mamou Bullive so tawi kala kaɓe woniri hara ɓe salminama ko musidɓe men ɓe Mamou ɓen kalama Sidi ɓen. Ko menen de siɓɓe ɓe quoi. Ko noon. Non mi andi koye lama koye soñji buyno wacco ma yalanno min no namo Mamou mi anda tigi tigi honno Mamou ndiɗori. Gasi bon. So pular ngal a nanay ka haalay? Bon mi haala e seeɗa mi nana seeɗa kadi. A haala e seeɗa nana e seeɗa? Si. Awa joni on en daaray honno haka nanɗa ɗum haka wawɗa ɗum. Mi watte lande seeɗaje ndaare si wooda ko wawɗa hoccude e nder muɗum. E français ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Kono ɗum inte ka pular? Ok bon seno komi nanta nana ɓe hirnangue funnangue ɗiɗo ɗiɗi mi anditi fra. Ay pular ko nana fota. Joni anda funnangue hirnangue ko hedditi kon noon kono ɗi ɗiɗi non ɗiɗo woni mi pulano mi famanori moy. Musidɗo jarama. Jarama. Inde nden? Abdoul Karim. Konte kamen? Dabola. Ok. E Abdoul Karim mi falama wadde landa ɗo lande seeɗa ko haala meɗen ndaren so wawi woodi ko wawɗa hoccude e nder muɗum. Ok. E français ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Ɗum kono inte ka pular? Honno wiyete pular? Walama bonne de. Mais asa sifanto goɗɗo ara mo nanta pular ma pay kumma innama so innima on baba ko onno leste on woni leste pular on innatamo. Min so tawi ko mi tindimo ara ko min nayi wawa e famude ko min mo nano ma ɗum ñaamo ma heeso ma ɓaawo. Ok donc leste yeeso? Si west ɓaawo nord ka de woni kam mo wiɗa ko Dabola. Kaka fore tawa ka Dabola ka ko telimile. Non ko konto notanto ɗo? Ko farana men notanto. Non mi felama na on fulɓe few. Ok. Addimi ɗo fi wata mi ɓooyi ko jabagol landal ngal mi sakkiti waɗude ngal woni honɗum ko honno ɓe innata français ɓe inna ma haalaji hedditi ɗi ɓe inna l'est, l'ouest, nord et sud. Jabagol ɗum ka pular bermin komi andi kon e komi tamƴini kon ko ɗum woni jabande nden hatta si mi falji ɗo waylan haalande si on tawti jabande nden e si on tawta. L'est ɓe inna funnangue, l'ouest ɓe inna hirnangue, nord ɓe inna sahal, sud ɓe inna ɓaleri. Sabu honɗum kon to mi tippimi haali ɗum si ɗon mari maliki seeɗa ɓaawo ɗo no seeɗa on nanayno moɓɓen si ɓe du'ade ka juulirɗe ɓe hara ɓe haala ɓe inna ɗo ɓe innude yo Allah hisinan en woniri ɓe nano e ñaama ɓe inna yo Allah hisinan en woniri ɓe sahal e ɓaleri ɗum woni nord et sud. Jaabitagol fiyo yimɓe ɓen fillitagol kam fiyo yimɓe ɓen faamo l'est funnangue, l'ouest hirnangue, nord ɓe inna sahal, sud ɓe inna ɓaleri. Funnangue hirnangue sahal e ɓaleri
haray musidɓe ɓe ko ɗum ɗo wonno jabande nde mi adduno nden jonnugol on ono wonɓe la darde ɓe kala ka joɗorɗon mi jarni on mi weltanike on ndawno ko ɗum faamu ɗon hatta ɗo wawi waltade musidɗo ma on so tawi ko wawi kon ko non woniri kiɗo wawi confirmude so tawi wona non woniri kadi hatta kadi e daara kadi ɓurɓe andude ɓe mbaɗa waɗi pularngal ko Fina Fama Famina musidɗo jarama jarama an kadi moƴƴa non ɗum kadi min mowtaki yeeya o mo laɓe leelu maɗo hersinima a faama ɗum dossier ji ni fewno ɗo dossier carré quoi e ɗon min moytaki min mutaki ok mako wawa ara a jarama albarka weltanama ɗo il faut min ɓurta janggude pulangal minen kadi ellala e ɓeydodire sallah joni inchallah albarka ok musidɓe ɓe mama men ɗo hande kadi e accira ni ko ara musidɗo a jarama ok merci